Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. This service is provided in high definition by FreeConferenceCallHD.com. Q&A session started. Anndi wonde hettotooɓe. Naam, ko ɗum naan armi sey noddugol on, ha, kono ɓayare ɗon ka darde kadi. Haray menen tigi ɗo min marno problème technique ga seeɗa. Kono alhamdulillahi, ɗum mannike seeɗa. Naam. Jooni haray, awa ɓay haray jemmi seeɗa ɗo ronki, haray hannde baña en waɗu leer gooto, haray jooni min jonnita micro on, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, lamɗo, bajjo, mo ronkata, haanuɗo yetteede, haanuɗo jarneede, haanuɗo weltaneede e ɗii neemaaji makko heewuɗi ɗi o neemini en, e moƴƴereeji makko ɗuuɗuɗi ɗi o moƴƴi e meeɗen. Tagugol en waɗa en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗa en julɓe, waɗa en jeyaaɓe mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴora e meeɗen ɓuttu e teddule ɗen, e ñaameteeji, e ko yaretee, e ko surrortee, ko ndaaretee, ko dakumitetee. Si en limtii neemaaji Allah ɗin, en anndataa no ɗi foti e hoore meeɗen. Eɗen haani jarnugol mo, eɗen haani yettugol mo. Ko ɗum si o duumina neemaaji ɗin, o waɗa barke e majji. Haray en yettii mo foti, eɗen toroo mo yo juulu e Nelaaɗo makko on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo neli e meeɗen sabu yurmeende. Neliraaɗo fii kisal, neliraaɗo fii daɗal, neliraa fii peewal. Alaa ka goɗɗo heɓirta daɗal e kisal so wonaa o rewru e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o iwtira ɓaawo makko, o ñentina mo, o ñemmba mo, o yiɗa mo, o ɗoftoo mo. Yo Allah juulu e o, sabu ko o moƴƴo, sabu ko o yurmeteeɗo. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, yeeyunooɓe ko mari kon fow, hay wonkiiji mun ɗin, yeeyi ɗum Allah, fii yo diina kan, yo ka heɓu doole, fii yo ɓe heɓu moƴƴereeji ɗin, ɓe daɗa lette ɗen, ɓe heɓa aljanna ɓurɗo toowde. Yo Allah juulu e ɓee ɗoo, juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah taw hara kan diina ɗon jokkuɗen. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, heɗitiiɓe radio Laawol Kisal e ɗii saa'aaji fewndo ɗoo, on fow mo bee kala ka woni, haray on tigi hiwraama. Hiwraangol Islaamu ngon no hunni en fow nder ton. Ɓe wi'a on, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Yo Allah hooɗu balɗe men ɗen en fow, o moƴƴina battane men ɗen, o moƴƴina golle men ɗen, o yaafo bakkatuuji men ɗin, enen e mawɓe meɗen e mawɓe muuɗum, e siɓɓe men e yiɓɓe men, e yiɗirɗen fii Allah, yiɗirɗen fii Allah fow. Yo Allah moƴƴin golle men ɗen, torike Allah, yo Allah ittan en kala satteende e tampere e soñjaa e lorra e ɓittere. O ittana en, o lontirana en ɗum neweende e yaajeende e ɓuttu e teddungal e liimaan. Haray miɗo wasiyoo hoore an, onon kadi mi wasiyoo on, ko en fow yo en hulu Allah toowuɗo on. Hulgol mo ngol wonaa doggude ɗaɓɓa ka suuɗoo. Ko yo en ɗaɓɓu ko welata mo kon, ɗaɓɓiten ɗum, waɗiren ɗum no welirta mo non kanko. Etoɗen kadi haa annden woɗaaji makko ɗin, ko o haɗi en kon wota en waɗu. Etoɗen annden ɗum ɗon kadi, woɗɗitoɗen ɗum hara en waɗaali. Hay si tawii en heɓa intérêt hoy goo, koy goo ka aduna gaa. Hay si tawii wonkiiji men ɗin, ɗum no wela ɗi. Puisque wonki ko haɗaa kon, ɗum no wela wonki. Ɓe wi'i ko, Arabu ɓe wi'i, "Ahabbu shay'in ila al-insani ma muni'a." Ko ɓurta welde neɗɗo kon, ko ko haɗaa kon. Tawa jooni goɗɗo no jogii huunde dagiinde. Himo yawtude ɗon gite, sifa mayre tigi o yaha o ɗaɓɓoya ka harmi. Ko jarrabuyee, yo Allah dandu en ɗum. Idan wonen hulɓe Allah, wonen ɗoftiiɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñentinooɓe Nelaaɗo e dewe ɗen fuu, yandi wota en waɗu dewal ngal njanɗiwo, ngal fanɗiwo, wota en waɗu dewal ngal Nelaaɗo waɗaano. Wota en sincu hay huunde ka diina, ko Nelaaɗo wannoo kon, sahaabaaɓe ɓen rewti ɗon kañum kadi. Ɗum ɗon yoni. Wallahi, mo waɗii beru ɗum ɗon, o laɓɓinanii waɗanteeɗo on, wallahi, o heɓay moƴƴere ko ɓen attinooɓe moƴƴuɓe ko ɓe heɓunoo kon. Wonaa ɗuuɗugol ngol tun ndaaretee. Wonaa ko yimɓe jokkuɓe ɗum ɓen ɗuuɗi kon tun ndaaretee kadi. Ko woni diina, ko beru ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waɗunoo kon, o yamiri yo waɗe. Haray ko ɗum ɗo woni ko yamondirɗen, jeejindirɗen, yandi. Hannde aduna on ka fewnduɗen ɗo, piiji ɗin jillondiri, laawi laawi ɗin ɗuuɗi, ideeji ɗin ɗuuɗi, piiji sincaama ka diina, bakaama ka diina, no rewireede Allah. Tawa Nelaaɗo anndaano fii muuɗum, sahaabaaɓe waɗaano, feddeeji feddeeji ɗuuɗi, majjinooɓe yimɓe ɓen ɗuuɗi, noddooɓe e laawi laawi ɓen ɗuuɗi. Ɗum ɗo ko goongingol wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ko Allah tigi neli mo, ko o maakata kon ko goonga. No woodi piiji gunndooji goo ɗi Allah humputunoo mo. O maakanno en wonde ɗee mofte makko ɗo'o, si aroy haa e zamaanu goo, ɓe waɗoyay pecce pecce ka diina, ɓe serta, ɓe waɗa feddeeji feddeeji, haa ɓe heɓa feddeeji 73. O maaki ɗin ɗon feddeeji fow, ɓe rewoyay ka yiite, hay si ɓe luttoytaa ton, kono ɓe rewoyay ka yiite so wonaa fedde wootere pet. Ko nden ɗon fedde woni daɗoore nden, ko nden woni danndaande nden, ko ɓen woni naatooɓe aljanna, hara ɓe lettaaka few. Allah waɗu en ɓen. Sahaabaaɓe lanndii Nelaaɗo, ene ko homɓe wonoyta ɓen nden fedde daɗoore, nden fedde hisunde? O maaki, ko wonoyooɓe sifa ko mi woni e mun kon hannde min e ɗimmooɓe an ɓen ɗoo, wondiɓɓe an ɓen ɗoo. Haray yamondiri. Mo bee yo tefu, yo teke-tekenno, yo yurno, haa o annda nden fedde ɗon ko e diina honka nden fedde ɗon wonnoo. Ko honno ɓe rewiraynoo Allah? Ko honɗum ɓen fiɓunoo ka tawhiid? Ko honno ɓen rentornoo e shirkuuji? Ko honno ɓen waɗiraynoo dewe ɗen, ɓorde juulugol, haa hoorugol, haa hajjugol, haa laɓɓintinnagol, haa ittugol zakka? Ko honno jikkuuji maɓɓe ɗin wa'unoo? Ko honno neediiji maɓɓe ɗin wa'unoo? Gollondiral hakkunde maɓɓe kadi, ko honno ɓe gollondiraynoo? Ɓay si a anndaali huunde, a waawataa nde waɗude no haani waɗirde non. Haray ko ɗum woni ko wasiyondirɗen, yamondirɗen, yandi, jeejindirɗen, sabu ko ɗum ɗoo waɗata hara en niisoyaali yawmal qiyaama. Kala ɗoo no goɗɗo rewiri Allah, si tawii Nelaaɗo waɗiraano non, yawmal qiyaama haray no hulɓinii tawa tawoyee ɓe Allah subhaanahu wa ta'ala sifii ɓen, wonde ɓen ɗon ɓe yangoto haa, kono golle maɓɓe ɗen fof ko bonneteeɗe. Allah daali, "Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura." Men ari e golleeji ko ɓe gollunoo kon, jaka ɓe golluno golleeji buy. O wi'i ɗin golleeji fof men watti ɗi wano nduggu ruuyoowo, tawa ɓe naftorta hannde kadi. Ko tawde ɓe waɗiino yamiraaka no yo waɗire, ma ɓe waɗanaali haannooɗo waɗaneede on, yo Allahu danndu en ɗum ɗoo. Haray jooni non ɓay haray lanndotooɓe ɓen no ɗuuɗi, wagtu on o juutaa foti, haray miɗo waawi daraade wona fewndo ɗoo, mi jonnita musiɓɓe heɗitiiɓe ɓen micro on, si tawii hara no woodi lannde ko lanndetee, si tawii beru ko mi anndi ko naa ko ɗuuɗi kono, wonataa kadi hara ɗuuɗaa, hara kadi on tigi no wuddiri ɗum ɗon, o waɗa ko Arabuɓe wi'i kon hashwun wa suu'u kaylin, wonaa ko etaa kon woni yeeto, wonaa ko etiraa kon timmi. Yani ko sariya hun kun ɗuytii kun, kun timma, etiraa kadi deeli. Ɗum ɗon haray woni bone e hoore bone, yo Allah danndu en ɗum ɗon. Haray on jaaraama, on weltanaama, on du'anaama. Haray micro no e sawkeeji mooɗon. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, docteur, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. On jaaraama, albarka. Yo Allah lanɗo yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Haray jooni lan udditande adiiɓe ɓen waɗude ɗo artiste on, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe email ɗo, Fatimata Diallo. Assalamu aleykum. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. On hiirii jam, Hajji en? Jam tun, alhamdulillahi. Docteur en no jenti on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Hajja. Nana toon? Alhamdulillahi, onon le? Yettude Allah, ko tooni? Haray albarka mooɗon, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴugol e njoddi. Amiin. Ko nelal mi nelaaɗo. Lanndal ngal na laaɓude moƴƴi ka sakkitorɗo, kono haray ɓeer ko mi faami kon, yani, si tawi Allah jarriborii sonnaajo o jarriborii mo gorko mo tawata feewaa no waɗde piiji ɓoyliiɗi. Kono sonnaajo on noon, mi tañini ko o wi'i kon haray ko kanko sonnaajo on ɓay himo aani ko moodi makko woni waɗde piiji bonɗi kon, o yahi karamoko fii yo ɓen winndan mo, ma e waɗudo e golleeji ko ɓe watta kon fii yo moodi makko accu waɗugol boneeji ɗin, o yiltoo e ka peewal. Ko yiɗugol moodi mum non, neɗɗo so o yiɗii mo, himo haani yiɗande mo kadi heɓugol moƴƴereeji aduna e laakara ɗin. Kono ko sonnaajo on waɗi ɗon kon ko ko harmi. No gasa, kon ko waɗi ɗon kon no boni, ɓuri ko moodi makko woni waɗde kon. Sabu no yahugol karamoko baatini, e yo ɓe wallito ɗum e fii huunde woo huunde, hay so ko ɓe wallito mo fii no on tigi accira ko boni. Yo wallu mo yo o acca yargol beere, ma o acca ñaamugol dorog, ma o acca waɗugol zina, ma o acca sifa ɗin piiji. Haray kanko yahuɗo karamoko on gomɗini wonde karamoko baatiniiɓe no waawi waɗde ɗum, hoolii ko ɓe woni e waɗde kon, jaɓi ɗum kadi gollitiri, oo ɗoo no jogii bakkaatu no gasa ɓurɗo wonde e yarde beere on, ma wonɗo e ñaamude doroogo on, ma wonɗo e waɗde zina on. Ko waɗi yahugol ka ɓe karamoko baatiniiɓe ko shirku. Shirku on, bakkaatu mum on no mawni ɓuri bakkaatu woo bakkaatu. Kala ko Alla yeddira ka hoore leydi ɗoo, alaa ko hewti ko waɗugol shirku. Neɗɗo ko yontiri e rento e ɗum ɗoo, ɓe karamoko baatiniiɓe ɓen, ɓe waɗay shirkuuji. Wonde no Alla no feppindira e ko ɓe waɗi kon, wano ni si on tigi yahi fii yo accu yargol beere, ma fiimugol cigarette, ma sifa on ɗin, Alla feppindirata, hewtiino ka Alla accintinta on tigi, on tigi accita. O sikka haray ko ko karamoko baatiniiɓe ɓen ko ɓe winndi kon, ɓe yarni mo, ma ɓe winndi ɓe haɓɓani mo talkuru, ma ɓe waɗi ka awlotooɗo, ma sifa no ɗum. O sikka ko ɗum ɗum woni ko accintinni mo, ko naa ɗum accintinni mo few. Jan haray oo ɗoo sonnaajo yo tuubo, o toro Alla yaafuyee kon ko waɗi ɗon, ko ko boni. Kono si on tigi torike Alla yaafuyee, Alla yaafoto. Bakkaatu woo bakkaatu, ko o mawni woo ko o mawni. Si on tigi niisi ko o wannoo ko, o annii ko wattataa hannde kadi, o woɗɗitike sabuuji waɗooji haa o watta ɗin, tawi ka ɓernde makko no laaɓi poy, wonde himo niisi, himo aani, himo maapi, himo jooti, himo huli. Ko ko o waɗi ɗoo, himo annii ɗum ɗoo, o fillataa ko ɗum ɗoo ngurndan makko ɗan. Alla yaafoto mo bakkaatuuji makko ɗin, si tawii ko hakkunde makko e Alla tun o bonni. Si tawii non ko bonnere goɗɗo kadi no nder ton, haqqe goɗɗo no nder ton, haray ko bee o toroo jon haqqe on yo yaafo haqqe makko on, maa yo o yeeto mo no o yoɓira, on tigi yoɓa haqqe makko on, e torki Alla hawru en e sawaaba. Naam. Naam, haray lan ɗo mi udditan ɓe ɗo, lan nela ɗo nelal, docteur, woɓɓe ɓe inni wondema wo mawɓe maɓɓe ɓen no okkitiri ɓe, tawi ɓe faalaaka, ɓe wolani mawɓe ɓen, ɓe faalaaka, kono mawɓe ɓen okkitiri ɓe tun, inni ko bee ɓe wona ɗon forcé. Wo jooni non ɓe wonii ɗon, kono kadi ɓe alaa jiidaade, kadi ɓe jiidaaki ila ɓe ari ɗon. Wo jooni non si tawi ɓe waawi tortaade hoore maɓɓe. Naam, haray si tawi ko eni faljereeji no woodi wonaaɗi e waɗeede. Faljereeji ɗin ɓuri heewde kon ko ɓay ko fina tawaaji ɗin wona e gollitireede, wona binndi wona e gollitireede. Doolugol ɓiɗɗo mum okkitira mo, ɓiɗɗo mum debbo okkitira mo ka tawata o faalaaka. O feññina kadi wonde o faalaaka, o yeetoo mawɓe makko ɓen, "Mi faalaaka o suka ɗoo, tawa on okkan o." Kono ɓe ŋatoo ɗon, ɓe inna menen, ɓay menen e mawɓe makko ɓen meɗen weldi, ɓay men haldiino, ɓay men fodiino ɓe, ɓay. Ɓe adda ɗon ellaaji, ɓe ɗum maayata. Wonaa ko dagi. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama no haɗi doolugol jiwo okkitira mo. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam maaki hadis selluɗo, "Tusta'maru as-sayyibu, wa tusta'zanu al-bikru, wa tusta'maru as-sayyibu." Jiwo o lanndete, o diisine, si o jonni yamiroore, on tumaati o okkitire. Amma ceemeeto, bi maana njommbaaɗo, moodi mum maayi acci ɗum, maa ɗum mofti ɗum acciti ɗum, oɗo si goɗɗo ari ƴamugol mo, ko kanko yamirta, tusta'mar. Ene ko honɗum yamirɗa men yo men waɗu, yo men okke o? O inna, hii, oɗo gorko no hawraninmi, yo o resan haray hume dewgal hakkunde amen. Ko kanko jogii direction on. As-sayyibu, nanmaaki, as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha. Debbo seedaaɗo ma mayraaɗo fii yo o ƴettite kadi, ko kanko ɓuri handude e suɓagol ƴettoowo mo on e dii mawɓe makko ɓen. Jooni noon ɗum ɗo waɗi, o sonnaajo ɗo, mawɓe makko ɓen doolii mo, okkii mo gorko, tawi o faalaaka, yanngaama haa kono le, ɓe wii ko bee ɗum waɗa, o wondi e makko e dumunne, ɓe jiidodaali, si no sella ka o torto hoore makko, hii, no sella. No sella ka o torto hoore makko, o hetta hoore makko. Si o muññike o wonii ɗon, sabu weltingol mawɓe makko ɓen, haray no moƴƴi. Si mo waawi doolugol hoore makko, o eto haa o yilta ɓernde makko nden, o muñño, o wonda e gorko on, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono noon ka dagagol, no dagi ka o torto hoore makko, o hetta e hoore makko juuɗe on non gorko. Wa billahi tawfiq. Naam, haray yewtitana hikki ɓen ɗon, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗo numéro France, hara numéro no sakkitori 1493. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Jam ala ko? Jam, alhamdulillah. Docteur, mi jenti on ɗo. Naam, assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyo, no hay ɓeynguure fof no e jam? Hii, yettude Allah buy. On jaaraama. Haray min lanndal ko mi mari ɗo kon ko ko yowondiri toujours ka moodibbooɓe ɗo. E haray noon ko goɗɗo waɗi yan yo mi lanndano mo wo ke himo ƴettanno moodi makko reedu. E tawi hawrana gorko on, on fewndo saa'i ɗon, gorko on naɓi mo, e ittinoyi mo reedu ndun, e jooni noon bila ɗum himo wulliti kanko sonnaajo on ka ɓernde, si tawii na bone, ma ko honno, jooni noon no ataakude mo tuma wo tuma himo miijitaa ɗum ɗon no waɗi mo suude moƴƴa. E no ɗum ɗon feƴƴiri ɗon noon ko kanko tun e moodi makko anndi, kono o hoolii lan, o wii lan jooni o lanndike, o fewjike lan e ɗum ɗon, kono tawi naa ko mi anndi min ni jooni min kadi yo mi eɓɓan mi lanndo. Haray ko honɗum e bone o mari kanko sonnaajo on, maa ko ñaawoore honɗum fawii ɓe? On jaaraama, yo Allah yaafo ɓe bakkatuuji maɓɓe ɗi, yaafo en fof enen kadi. Ɗo, ɗum noon ko ella moɗanaaɗo ko bone, kadi e boneeji njani ɗin, bonnugol reedu, tentinii hara ko reedu ndu tawata ko heɓii ko e dewgal sellungal. Hiɓe jogii bakkaatu ɗo. Jooni ndaarete fewndo ko ɓe bonni reedu ndu. Hari wonkii waɗaama e boobo on nder ton, maanaa ko toonin lebbi 4, hari wattii memminaade. Si ko fewndo ɗo ɓe bonni reedu ndun, haray ɓe jogii bakkaatu, hiɓe haani kadi e heɓude yoɓude pénalité. Mi maanaa, hiɓe haani, si ko kamɓe ɗiɗo non, haldi fotti. Yani gorko on yamiri, debbo on ɗofti, o sattinaani, ɓe yahi haa ɓe bonni reedu ndun, ko kamɓe ɗon haray kafi. Hiɓe haani yoɓugol sappaɓal diya sonnaajo on. Ɗon wiyetee ghurratun abdin aw walida. Bi maana, si on tigi no jogii yette soojo, himo waawi rinɗingol yette soojo. Woni ko gorko, woni ko debbo. Si ɗum alaa, woɓɓe inni haray ko sappaɓal diya neene on, ɗum ɗon no ɗuuɗi goy, e diya sonnaajo julɗo no yoni telen 6 milliards. Sappaɓal mum ngal, en anndi haray ko 1 milliard e goɗɗum, haray no ɗuuɗi. Almuhim haray ɗum ɗon ko si tawi woni hari wonki kin waɗaama nder ton, ɓe jaggiti e hoore kin wonki ɗon, ɓe bonni kin wonki ɗon. Haray ko yo ɓe tuubo haa ɓe gayna ɗum ɗon kadi, ɓe haani ittugol ɗum ɗon, ɓe jonna ɗum hombo? On ɗon ɓiɗɗo, si tawii no o jibinaama, hara himo wuuri, ko homɓe gasaynoo mo ronude? No anndaa neene e baaba gasay ronde, kono ko sinaa kañum wari. Si mo mari, si o heɓoyi, si mo mari on soro, yani bemben makko, e pati, yani yumma yumma makko, e ɓen on, haray ko ɓen ɗon haani mo ronude, ko ɓen haani yoɓeede ɗum ɗon, so Allahumma si wonaa hara ɓen ɗon fof ɓe yaafi. Jooni noon, si tawii hari reedu ɗum heɓaali wano ɗum, maanaa ko e lewru aranuru maa lewru ɗimmuru maa tammuru ndun, ko ɗon ɓe bonnoyi reedu ndun, haray on pénalité ɗon fawaaki ɓe. Haray ko haqqe Alla on tun fawii ɓe ɗon, yo ɓe toro Alla yaafuyee, ɓe tuuba, ɓe niisa ko ɓe wannoo kon, ɓe anniyoo ɓe wattataa sifa ɗun ɗon. Alla moƴƴina goɗɗun haa gayna, ɓe bonna ɗun kamɓe. Alla moƴƴoo e maɓɓe, no woodi woɓɓe goo ɗaɓɓuɓe haa ronki, ronki heɓude few, yangike, yahi ka docteur, ɓen ƴawri to, jolti, yahi Europe, yahi Amérique, yahi Asie, finance haa ronki, ronku heɓude. Kamɓe Alla okkora ɓe ɗun haa ɓe gayna, ɓe tewoo, ɓe bonna ɗun. Ɗun ɗoo ko bone moolanaaɗo, ko ɗun woni dullangol Alla. Si tawii non Alla salike ɓe okkorde hannde kadi, yaw haa ka fewndo ka ɓe faalano, ɓay non woodi jooni yimɓe no fewndo taw mi wonaa prêt fii heɓugol ɓiɓɓe fewndo ɗoo. Miɗo janngude, miɗo gollude, min alaa situation, min alaa suudu, ko e luwaas men woni, ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, piiji ɗi no satti hannde, saaku maaro ɗoo ko 250 000. Jooni min accu yeeso heɓugol ngol. Tawi a bonni ko heɓi, woodi ko fewndo, Alla saloyoo non, wi'oyaa honɗun? Alaa ko felaa sinaa hoore maaɗa. Si Alla weeɓinanii ma ko yaa jaɓu, kon ko ɓe bonni ɗon, si ɗun moƴƴuno, ɓe anndaano ɗun waɗayno. No gasa ɗun nafayno, ɗun wonayno rewoowo Alla, wona moƴƴo, wona lanɗo feewuɗo, wona karamokoojo. Haray ɗun ɗoo ko bakkaatu. Kono ko wi'uɗen kon naane, tuububuyee on dambugal ngal no udditii. Fii bakkaatu on no mawni, ɗun hatta Alla yaafoo kanko. Yo ɓe immo jemma ɓe juula, ɓe toro Alla yo Allaahu yaafo ɓe, yo Alla yarɗo ɓe ɗun ɗoo. Ɓe holla Alla ka ɓerɗe maɓɓe wonde hiɓe maapii ko ko waɗi ɗoo. Hiɓe huli, hiɓe jooti. E ɓe fillataa ko ɗun ɗoo few, ɓe donkina hoore maɓɓe, inchallah Alla yaafoto ɓe. Wa billahi tawfiq. Amadou, on jaaraama, albarka naninike. E haray wano no siforanimmi non, hari ko wano lebbi ɗiɗi feƴƴitay mo jogii boobo mo lebbi 4. No o siforanimmi non, hari ko lebbi ɗiɗi feƴƴiri mo, tawi mo jogitii boobo mo lebbi 4, moodi makko no inni kañum wakkilaaki, o heɓa jibina e hoore on mo lebbi 4 ɗon. Haray ko wano non, on jaaraama, albarka, haray laaɓi ko, yo Alla okku on baraaji ɗin, waɗa njoddi mum aljanna. Albarka, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, shukran. Assalamu aleykum. Mi udditanii ɓe. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, docteur, mi jenti on ɗo. A, docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nana toon? Jam tigi, yettude Allah, nana toon? Alhamdulillah. Awa, mi faalaama lanndaade ɗo. Naam. Haray miɗo mari ɗo, ko ɗum woni, si goɗɗo heɓi passeport ka fete ga, Europe ga. Naam. Min ni jooni programme ngo eno yalti ɗo, ɓe Allah ni min heɓi passeport ji ka leyɗe ga, leyɗe Porto ga. E donc, ɓe yaha noon ka meɗen addoygol ɓiɓɓe yimɓe, ƴeewa wano ko ɓiɓɓe muɗum, ɓe yoɓina mbuuɗi e muɗum. Ari ko si tawi hara ɗum ɗon hino na sariya meɗen. Ngal lanndal ɗon o luggi dey. Yani, yoɓingol goɗɗo fii yo ƴettu ɓiɗɗo makko, on wi'a kañum ko ɓiɗɗo muɗum, naɓa mo Europe ton. Na ɗum? Naam. Wallahi, accee miijito ɗum moƴƴi nani. Yaa tuma laawol aroyowol ngol, hara ɓeydi miijitaade moƴƴi. Aw. Anndintinon mi, inchallah, nani? Ok, ok. Albarka. Shukran. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jooni lan udditande kadi hikkiiɓe ɓen ɗo, inchallah. Ama ɓe naatirɓe ɗo ko Bintu Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Hajja, nana toon? Jam, alhamdulillah. Docteur no jenti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, mi faalno waɗde ɗon nde lanndal ɓay ko woɓɓe nuli lan ɗo. Wo ko hiɓe mari ɓay ko duuɓi 7, mais chaque fois ɓe jannay mo Alqur'aana o. Wano ni jooni janndugol mo e duwaawuji ɗin wano ko Hisnul Muslim, holla mo duwaawuji ɗi kadi ko ɗum. E waɗugol duwaawuji ɗi, so yaltude ɗum, hannaatude ko ɗum. Ɗin piiji fof, ko mawɓe mum ɓen ɗin duwaawuji fof mum kono, ko tuma waɗɗum ɗo won moodi makko somtana e mo kadi ɗum hoore ɓay ko. Jooni noon, est-ce que haray ko janngugol mo tun Qur'aan o moƴƴi ka, ko sunna o haray ko yo accu ɗum haa duuɓi ɗin towata? Haray ko ɗum woni lanndal ngal. Naam, on jaaraama. Haray oɗo gorko o falji, paykun kun no haana janngineede, hunjineede Alqur'aana, no haana kadi janngineede ɗin ɗon, an ɗin du'aaji. Mo haana janngineede diina kan. O anndi na hunjagol Qur'aana ngol tun, na an tun neɗɗo on ɗaɓɓira. Si o, neɗɗo no hunjo Qur'aana, so tawi o jannginaaka diina, o faami diina, tawa o anndaa no o rewira Allah. Haray janngingol mo ñaawooje diina ɗen, anndina mo ko harmi e ko dagi, janngina mo ɗin du'aaji haanaaɗi janngeede, wano bimbi e kiikiiɗe, maa nde on tigi no ɗaano, maa si on tigi fini, maa ko honno o ñaamirta, janta ko ɗin ɗan nde mo ñaama, so gayni no yettirta Allah, sifa ɗum ɗo haray fay ko no haana janngineede ɗum ɗo. Haray gorko on haana ñaaɗande ɓeyngu makko si tawi mo jannginde mo ɗum ɗo. Ko waɗi ɗum ɗo, ko ɗum woni ne'ugol paykun kun. Ɗum woni needi, ɗi tawata ko needi Islaamu ndin wi'a. Wonaa hunjingol mo Alqur'aana on tun woni needi Islaamu. Torki Allah, yo Allah o faamin oɗo gorko kadi e waaɓe no o wayi. Haray kanko debbo on himo haani jokkude ɗon, wakkiloo ɗon, o ne'a paykun ko needi Islaamu. Wa billahi tawfiq. Awa, on jaaraama. Yo Allah waɗ ngenndi neera ko Jannatul Firdawsi. Assalamu aleykum. Salam. Naam, aray, woɓɓe kadi no addu lanndal ɗo, docteur, ɓee ɗo kadi ɓe inni wonde manna wo fewndo ko ɓe, hara ɓe faamaali moƴƴa wo hara o si woti helli faamani si ñawlike hara yoɓitata, ma hara ko yo etu. Wona haa oti kadi njombe hara si o jibini, ɓe inna kadi ko yo oti na yo yoɓutu, hara si hawri ka suuma, e inna ko yo oti etu, o hara kanko ko oti ko non woni gerdude. Jooni non o anndi ɗum ɗon waɗetaake, o yoɓitii ɗum ɗon. Wo kono non hara biro makko kadi wo ko ɗum non gerdaynoo, wo kono ɓen ɗon hara feƴƴinii jooni. E jooni ko honno non o gerdata si ɓiɓɓe ɓen no duwa yoɓitande biro mum, maa ko honɗum ɓe duwa gerde jooni? Wano ɓen ɗon jooni ɓay feƴƴi e maɓɓe, ko ɓe feƴƴirnoo kon ko fewndo, yani, anngal faamugol diina kan. Allah ɓay hari ko ɓe, ɓaawo ɓe helli faama, ɓe anndoyi, ɓe tuubuno, ɓe tori Allah o yaafuye. La Allah nde Allah yaafoo ɓe ko feƴƴi kon. No ari Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, "Man maata wa alayhi sawmun, saama anhu waliyuhu." Mo maayi tawi korka farilla no e hoore makko. No woodi korka ka farlii ka mo, ka o haanno hoorde, o hooraali. O mayde e muuɗum. E oɗo hadis, Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, yo siɓɓe makko ɓen, waliyaaɓe makko ɓen, ɓurɓe mo jeyde ɓen, yo ɓee ɗoo, yo ɓe hooran mo. Si tawii hara hiɓe anndunoo beru balɗe ko yumma maɓɓe wonnoo yoɓaali e ɗin suumayeeji, imma ko ɓe ñawlornoo, ko tawde hari ɓe jogii nganto ella, wano ƴiiƴam fiilayru maa ƴiiƴam jibingol, maa ko ɓe ñawlornoo, ko ɓay hiɓe jibini fenno ɓe waawata hoorode, e ko wayta wano non. Ɗo haray, hiɓe anndi balɗe yo ɓe hooran ɓe, ɓe sennda, mo ɓe hoora seeɗa, maadaama haray tampintaa ɓe. Si tawii ɓe anndaa, yo ɓe toro Allah, yo Allah yaafo yumma maɓɓe, ɓe hebbinana ɓe du'aaji ɗin, inchallahu, Allah o yaafoyto ɓe. Billahi tawfiq. Naam, kanko gooto on kadi wo haray mo mari jiwun kun 11 ans ni, kun helli faama. Jooni non, si kun hoori woni haa ka alansara, hara ko tuutugol to e nawnugol. Kono non jooni o nanii ɓe inna si jiwun helli faama ko bee kun hoora. Jooni non ko honno on ɗon kadi duwaa gerdude? Fewndo ko ñalle ɗen juuti, si suumay on ari ka ñalle ɗen juuti ɗon, wo so o hoori haa e 16 heures o nawnay, hara mo tuuta tun, hara o immotaako. On si tawii maande kellefuyee wootere feeñii wano non, tawi o waawataa, o tenataa, yo haɓɓo maande ɗimmere nden, haray maanaa heɓagol duuɓi 15 ngol. Nde jooni kellefuyee on, si ko jiwo, so o yii ƴiiƴam farilla makko, haray ɗum ko maande kellefuyeeji ma. E leeɓi fuɗugol ka laɓordi maa ka lewñarki ɗi njanɗa, ɗum kadi ko maande kellefuyee goo. Heɓugol duuɓi 15 ko maande kellefuyee goo. Jooni non, si tawii maande wootere arii, si mo taaganaa hoorugol, haray waɗɗike mo yo hooru. Si tawii non woni o taaganaaka fey wano siforɗon nii, la Allah, ɗo mi yaali ka winndi, mi yaali e nokku ka winndi e ɗum ɗo, kono haray qawaa'idu shar'u on tanƴina haray eno mo waawaa newnaneede yo accu ɗon taw haa tuma maande ɗimmere nden ari, woni ɗum heɓugol duuɓi 15, so hewte on tuma tawi o taaganaama, maa ada ɗum ɗon o taaganaama, haray ko yo Yo hooru. Tawde Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah fawa wonki ko ki mara feere. Si tawi o taaqanaaka, anndi ko wiyetee jooni, yo on tigi ñawlo o yoɓa, ko si tawi in himo taaqanaa kono o heɓi nganto, ngon nganto ɗon haɗii mo. E on dumunne ɗon, kono si on nganto ɗon feƴƴi, hara himo waawi. O ɗon jooni, hay so o ñawlike ɗon suumaye on, si suumaye feƴƴi kadi, haa jooni haray kaka ñalli ɗon ko ɗon waali. Kono si tawi woni jooni, en farli, si tawi ñallomaaji ɗin arii raɓɓiɗoygol, ñallomaaji ɗin arii raɓɓiɗoygol, wonoy jooni wona ko leere jeetati, maa leere jeɗɗi woni ñallal ngal. Si ɗon himo waawi hooroyde, haray yo yoɓu. Si ɗon himo waawi hooroyde, mo waawi ñawlaade, fewndo ka ñalawmaaji ɗin juuti ɗon, suumaye arii ka ñalawmaaji ɗin juuti ɗon, leere 14, 15, 16, tawi ɗon o tampay, yo ñawlo, o acca ɗon hoorugol. Si aroyi ñallal ngal raɓɓiɗi, tawa no ɓulli fewndo ɗon, mo waawi hoorde ara o tampaani, haray ko yo hooru. Torki Allah yo Allah hawnu en sawaaba. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗo, numéro maɓɓe no sakkitori ko 0732. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah, Hajja. Ah, na, kay, docteur ene jenti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Njaaraama de, yo Allah yoɓu ko ɓuri e moƴƴude. Amiin, en fof. Haray min lanndal ngal no yowiti e fii humugol dewgal. Naam. Parce que nokkeeli buy mi tawete, mi tawa wonɓe ɗon ɓen, kono ɓe faalira o ɓe waɗirta. Jooni noon, hara miɗo lanndii ko honno Nulaaɗo waɗirno. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam. Humugol dewgal ngal, anndi du'agol dewgal e humugol dewgal no serti. Yimɓe ɓen no hiɓɓindirɗi ko naaɗi gootum. Ko wiyetee humugol dewgal, ko faalaaɗo resude on yo ar o toro, gasay ɓe resinde mo ɓen, ɓurɓe jeyde jiwo on ɓen. Kaari, miɗo faalaa yo resinan, maa yo on okkan, no sella konngol okkan. Yo on okkan ɓiɗɗo mon kaariijo, maa banndiraawo mon kaariijo, fii ko mi resa dewgal sunna e farilla. Ɓen ɗon gasooɓe okkitirde ɓe inna men resiniima jiwo amen kaariijo on dewgal sunna e farilla. O inna mi jaɓii, mi weltike. Seede mum, teŋe on ko hasaba kaari. Teŋe on happaaka ko ɓuri fannude kon, ko ɗum ɓuri sellude, happaaka ko ɓuri ɗuuɗude kon. Tawa ka ɓe yewti ɗum ɗon, ko fanɗi o, ko fanɗi worɓe ɗiɗo no ɗon seedotooɓe. Ɓe inna menen ko goonga, meɗen tawa ɗo ko men seede, kaari ƴetti jiwo mum kaariijo, resinii kaariijo. Dewgal sunna e farilla. Ko ɗum ɗo wiyetee humugol dewgal. Jooni noon, si ɗum ɗo feƴƴi, haray ko du'agol ngol. Du'agol dewgal ngal, ɗum ɗo Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, si o woni ɗum ɗo timmi, ma ado ɗum ɗon, ado torotoo ɗon toragol. Si ɓe jooɗike, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o janngayno ɗe aayeeje ɗo. Aayeeje ɗen tati anndaaɗe ɗen, ɓaawo o janngi khutbatul haaja on, o janngay, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." O jannga, "Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba." O jannga, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima." Ɗee ɗoo aayeeje tati o janngano ɓaawo khutbatu haaja. E riwaayaaji goo no wi'i mo janngano ɗee ɗoo aayeeje. Ɗee ɗoo aayeeje fof ko holli ko fii kulol Allah, ko waajagol okkitirɗo on e okkaaɗo on. Ko ɗum ɗoo woni ko mi anndi kon telen ko yowondiri e humugol dewgal maa e du'agol dewgal ngal. Wa billahi tawfiq. On jaaraama. Yo Allah yoɓu ko ɓuri e moƴƴude. Amin. Barakallahu fiik. Wa, naam, lan udditande hikki ɓen ɗon. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗo mari lanndal ngal juutaa ko si o tigi heɓi siɓɓe faatiiɓe no faalaaɓe ittande sadaka, haray ko honno o tigi gerrata? Siɓɓe faatiiɓe wano honɗum, wano ben makko, yumma makko ka? Iyo, wano ni baaba e yumma o tigi, surtout hara o tigi no faalaa ittugol sadaka. Naam, si tawii ben aaden ma yumu makko, ma pati makko, ma soro makko, ɓeeɗo heedi yeeso. No dagi ka on tigi waɗa sadaka anniyo baraaji ɗin ko ɓeeɗo jeyi. Karamokooɓe ɓen ɓe ɗuuɗaali yeddondirgol e ɗum ɗon. Jooni non ko sadaka honɗum o watta? Ko kala sadaka mo o heɓi, o anniyo ɗum ɗo ko fii Allah o waɗiri, yo Allah okku ɗii baraaji ɗo mawɗo makko kaariijo. No moƴƴi waɗugol sadaka, hara ko sadaka duumotooɗo. Waɗa waqf, wiyetee waqf, ko waɗugol huunde tawata nafoore muɗum duumoto, anniyo baraaji ɗin ko mawɓe makko ɓen jeyi, wano darnugol juulirde, anniyo baraaji ko heɓi wo e nde juulirde, ɗuuɗi wo, fanɗi wo, ko mawɓe makko ɓen jeyi. Mo waawi kafugol ɓe, inna ko yumma makko e ben makko, e pati makko e soro makko, ma o asa kooloyru, ma forage. O anniyo kala ko ƴoogaa ɗon e ndiyan, baraaji ko heɓi wo, ko mawɓe makko ɓen jeyi. Ma o darna suudu, o ina ndu suudu ɗo ko miskin ɓen hoɗata ɗo. O anniyo kadi baraaji ko heɓi ɗon wo, haray ko mawɓe makko ɓen jeyi. Ko ɗum ɗo woni ɓe wiyata waqf. Yani ko ma o aawa leɗɗe, waɗa jardin, o anniyo ɗum ɗon ko mawɓe makko ɓen jeyi. Ma o waɗa pont, ma o asa laawol. En tout cas, tawa ko tawata nafoore mum nden no gasa hecca mo kanko. Hara hay o maayi, hara e naftoreede ɓaawo makko, ɗum ɗo no moƴƴi ka neɗɗo waɗana ɗum ɗo mawɓe muɗum. Arabuɓe ɓen hiɓe heewi waɗde ɗum kamɓe. No fanɗi e maɓɓe heɓoowo moyen mo Allah yañanta arsike muɗum, o ronka waɗde sadaka e mo nafoore mum woni e dogude, o anniyo ɗin baraaji ɗon ko mawɓe makko ɓen jeyi. No fanɗi waɗoowo ɗum. Ɗum ɗo haray no moƴƴi. No sella ka on tigi waɗa sadakaaji ɗi tawa nafoore muɗum duumataa ko haa. Wano o anniyo conci, jooni o ɗaɓɓa dolokkaaji, ma gude, ma kufunaaji, ma paɗe, o sennana miskinɓe ɓen, o jonna miskinɓe ɓen, o anniyo baraaji ko heɓi ɗon wo, ko mawɓe makko ɓen jeyi, ɗum no dagi. No sella ka waɗa sadaka ñaameteeɗo. Woni ko o hirsu nagge, woni ko dammol o hirsi, woni ko gertogal. No o gerdi o, o anniyo ɗum, o jonna ɗum ɗon hatonjinɓe ɓen, e ɓernde makko nden, laaɓunde nden, o anniyo baraaji ko heɓi ɗo, o haray ko mawɓe makko ɓen jeyi. Ma si ko mbuuɗi kadi o ƴetti, o jonni miskinɓe ɓen, ɗum ɗo fof ko haray no sella, no haray binndi no selli e muɗum. Ko woni tun enen, piiji goɗɗi goo en jillay ton e hinyo e hinyo, ko kuti kafari, no wiiretee non. E waɗee sadakaaji, mooɓondiree, awa, wona e wiigol yo waɗee hatmuuji Alquraan laaɓe haa sabakaari, ma Yaasin yo janngee laaɓe haa sabakaari, ma wi'e jooni si nagge ngen hirsaama, hoore nden ko yo naɓire ɗaa, guri ngin yo ɗuman yo iroye ɗaa, ma ƴiiƴan yo waɗire ɗaa, waɗee ton woɗaaji, woɗaaji, ɗum ɗon haray dagaaki few, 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 few. Ko on tigi yo laɓɓin annuye mum on, taw ukkindiri wiigol ko bee Qur'aana janngee, ma ko bee hatimuuji waɗee, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗee. Haray ko ɗum ɗon woni ko mi anndi e mum kon, haray on sadaka ɗon tahorndiri e binndi. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Jaaraama. Naam, haray woɓɓe no lanndi ɗo kadi, docteur, wondema wo sonnaajo e moodi mum, haray ko gaa ɓe woni, kala maɓɓe golla e golle wakkilo moƴƴa, moodi makko convainca mo ɓe golla, fii yo ɓe darnu ka meɗen, ɓe kafa non wo ɓe darna. Si ɓe darni non, hara gorko on naada siɓɓe mum ɓen ka nder suudu ton, kono accana mo kanko sonnaajo on saamuru, hara on ɗon no inna ko saamuru makko on non. Jooni non, gorko on jomboya non jooni, oti adda ɓeyngu mum naada e on saamuru ɗon. Jooni non sonnaajo on iwa ga yahugol ton, tawa oya sonnaajo jooni koye on ɗon saamuru, hara saamuruji ɗin fof no waɗori. O fuɗɗano waɗde gere wo moodi makko inna ko si oɗa jaɓi werna mo, si naa ɗum haray ko on ɗon woni ton. Wo jooni non, ko honɗum woni ñaawoore on gorko ɗon? Ɓay ɓe yimɓe ɓe inna yo muñño, kono hara muññotaako, ko honno non woni ñaawoore ɗum ɗon? On ɗon gorko ko gorko tooñuɗo, tooñoowo. Ko ɗum waɗi fayda kafugol, kafugol ngol ko heewi kon addoyay yeddondiral. Ko ɓuri moƴƴude kon mo bee maɓɓe waɗi nder ko mari feere kon feere. Ɓay mo bee e maɓɓe no mari siɓɓe, no mari yiɓɓe. Kafugol ngol adday yeddondiral. Ɗo o gorko ɗo, no maakirɗon nii, o gorko ɗo o tooñi. Ko tawata ko sonnaajo on jeyi. Gorko, moodi makko fewjataa ɗum ɗon si wonaa beru wo ko o newnani mo. O sonnaajo mo gorko on addi, ko kanko anndi ka haani mo, kanko anndi ka wernata mo. Kanko anndi ka hoɗinta mo. Kono na e chambre siina makko, wona, na debbo on waɗɗi yo loojin siina muɗum. Ɗum ɗon ko o junnutuɗo moƴƴi non kanko gorko on, o faljo. Aray sharia on, l'islam on newnanaama ɗum few. Si tawi non debbo on muññike, wi'i kañum jooni haray ella alaa, min naa ɗo mi woni, si mi alaa ɗo, siina an no waawi wonde e o chambre an. No dagi. Kono si o arti, wona oya wernata mo fes, wona mo jeya chambre on wernata jeyɗo chambre on. Ɗum ɗon, ka l'islam ko wiyete kon hurriyatul milkiya, jeyangol hoore mum ko jeyi kon, ɗum l'islam no tabintini ɗum. Sonnaajo jeyanay hoore mum piiji mum ɗin, wona moodi makko jeyata, sina ɓe ro hara ko okkori mo kon. Ɓiɗɗo kadi ko jeyata hoore mum kon, o jeyanay hoore makko. Mo bee ko marani hoore mum kon, ko kañum fewjata, ko kañum anndi fii muɗum, ko mo okkori o heɓa. Ko haray gorko on yo o tuubo, o toro Allah yaafuye, o toro ɓeyngu makko, ɓeyngu makko yaafo mo ko waɗi ɗum kon o bonni. Haray wonaa non, maadaama ɓe kafu, ɓe golli, ɓe kafi, ɓe darni, haray ko yo ɓe senndu kadi, mo bee henndoo kun muɗum, mo bee ɗo yawtay kun mum kun yahana kun oya, yo taw hara ko on tigi newni. Wa billahi tawfiq. Docteur, ɗo mi udditan a woɓɓe ɗo, woɓɓe kadi no lanndi ɗo wonde man wo goɗɗo sonnaajo e moodi mum haɓa moodi makko inna o jonnitii mo, o joɗɗina mo e edda. Jooni noon, jooni wona noon lewru tun moodi makko noon ninsita, inna jooni, hara ɓe naɓi kaydiiji ɗin fii divorce on, kono moodi makko ninsita, inna jooni mo faalaa yo ɓe wattudu. Ɓe ɗiɗo kala tigi tigi hara ɓe faalaama wattudude jooni. Jooni noon kono hara wonaa e leydi wootiri ɓe woni. Wo, ama ɗon noon jooni wo konngol ngol tun no waawi mo ruttude kaa ko bee ɓe yiida, hara noon ɓe waawataa yiidude ɗon fewndo ɗon. Wo so tawi konngol ko moodi makko inni kon tun ruttitii mo, so tawi ɗum ɗon hara no dagintina kaa ko honno ɓe duwaa gerdude? Naam, ruttutugol sonnaajo muɗum e nder edda on, edda on si lannaali, tawi ko accitande aranere ma accitande ɗimmere nden, konngol ngol tun no yona. Yani no sella ka o wi'a, awa, mi accitunoma kono mi artiriima, ma mi wattii dewgal ngal hakkunde meɗen, ma ɗum a wontii e ɓoggol an. Kala konngol tindinoowol wonde haray o niisii ko wannoo kon, o artirii mo, jooni ɓe wontii e dewgal maɓɓe ngal, haray ngol konngol no sella. Kono non ko yo waɗu seedeeɓe, yo seedintinnu worɓe ɗiɗo. A, ɓeyngu an o mi accituno mo, sabu seytaane wonɗo hakkunde amen, kono mi taw yo mi artir mo, mi artirii mo, haray ko teddungal mooɗon. Ɓen no ɓe wonna mo seede, hay si tawii kanko e sonnaajo makko on na leydi wootiri ɓe woni, ɗum ɗon no yona. Ɓe wi'i waɗugol golle ɗen, yaadi no sella ka o artirira mo golle, hara na konngol. Ko ɗon yeddondiraa, jooni si on tigi sonnaajo no nokku gootu, no nder suudu wooturu. O fijirii sonnaajo on, o lunnike mo, o mawlii mo, o dakmitike e makko, kono na e ndaɗɗudi ɓe heƴi. Yalde noon no konte hannde haray o woni o artirii mo, ɗon no yeddondiraa. Amma si ɓe heƴi e ndaɗɗudi, ɗon ko ɓuri sellude kon wonde haray ɗum ɗon woni artirgol. Hay si o wowlaali o enen o artirii mo, kono ɓay tun ɓe heƴi e ndaɗɗudi, ɗum ɗon tindini wonde haray o artirii mo nani. Kono ka konngol kan yeddondiraaka, si o wi'i mi artiriima, haray woni artirgol, alhamdulillah rabbil alamin. Naam. Haray ɓe numéro mum Germany ɗo, ɓe numéro mum sakkitori ko 65 83. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗum fof yaali ɓeynguure nden? Kin yettuɗaɗo meɗen e jam. Alhamdulillah. Min, docteur, mi lammari ɗo lamndal, si tawi on tino ndaarude jooni ka internet ɗo, hara Makka no juuleede. E hara noon salli ɓen no noddinde. Si ɓe gaynoyi ɗon, on tino waawi janngude on duwaa ɗon, ka haray duwaaka? Kala wo ka nanɗa sallijo no noddina. O woni ko juulirde nanɗa e micro. Naam. Woni ko ka hunduko makko nanɗa, woni ko e téléphone nanɗa, woni ko e télévision nanɗa. Naam. Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Idha sami'tum al-mu'adhdhina ma al-munadi." Si on nani noddinoowo no noddina, fa qulu mithla ma yaqulu. Wi'ee sifa ko on e wiide kon. Naam. Ɗo, ay, inchallah, to on tigi nani ka télévision salli ɓe Makka no noddina, yo on tigi jokkutuɓe. Naam. Si ko on tigi ka nani e juulirde, e ka microji, salli no noddina kadi, yo jokkutu. Si ko téléphone makko on, o siti kadi fii noddingol ngol, ɓay haray no woodi e programme ji goo tawa waktu be téléphone on noddina, ɗum kadi ko yo jokkutu. Haray mo jogii baraji, inchallah. Naam. Naam. On jaaraama, albarka. Allah winndu baraaji ɗin. Amin ya rabbi. Naam, haray mi udditanii ɓe naanen yaltunooɓe ka ligne, Mody Boubacar en. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Docteur en no jenti on. Docteur en, assalamu aleykum kadi. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Haray min on yaafoto, naa lanndal mari, min ko mi faala tun yo on ɓeyditan men ɗon seeɗa e telema dewle ɗen Europe ga. Haray sukaaɓe buy no woodi faaleteeɓe jombude, min ni haray ko yo on ɓeyditan men seeɗa e fii dewle ɗen Europe ga. Ɓay haray sukaaɓe buy no woodi faaleteeɓe jombude, kono goɗɗum ɗum hara jiwo on, maa mawɓe jiwo on, ko kamɓe innata tigi tigi on, si o alaa kaydi, maa so o alaa situation, wota o jaɓo, hara ko kamɓe lommbotoo tuma goo tun, hay si no eɓɓunoo moƴƴude, taa moƴƴataa. Jooni min faalno yo ɓe ittan men ɗon seeɗa, jeejanon men jamaa on, yo ɓe accu haray no woodi ɗoo sukaaɓe buy hara no faalaa jombude, kono hara ko sabu ɗum ɗon wonata sabu ɓe, taa ɓe heɓataa, sabu kaydi alaa. Sifa ɗin ɗon piiji. Jooni noon ko mawɓe maɓɓe ɓen, mawɓe sukaaɓe ɓen wi'ata ɗum, kaa ko mawɓe jiwɓe ɓe ɓe faalaa jombude ɓen wi'ata ɗum? Mawɓe jiwɓe ɓe ɓe faalaa ɓen jombude. Goɗɗum ɗum e jiwɓe ɓen kadi tigiri, ɓe tawa ko sabu ooti alaa kaydi, ko ɓe atotoo lanndaade ene mo mari kaydi, si tawii ɓen ni walaa kaydi, ɓen ɗum faalaaka on. Mawɓe jiwɓe woɓɓe goo, hara ko kamɓe woni innde jiwɓe ɓen, aan so ƴettiima ɗoo dey, a alaa kaydi. Ñande o heɓi kaydi o, o tertoto ma. Haray ɓe haalni ɓe ɗin piiji. Awa, on jaaraama. On anndi ɗoo ko laɓiki mbelɗe ɗiɗi. No ellaaji no yaltude wonande sukaaɓe wonɓe yaasi ɓen, wonɓe e jombude gaa, tawa ɓe maraa kaydi, ɓe jomba gaa, ɓe acca. Jooni ɓe waawataa arde, ɓay ɓe maraa kaydi, si ɓe arii gaa, hootugol ngol haray welaa fii. Ɓe maraa feere naɓugol sonnaajo maɓɓe on, ɓay ɓe maraa kaydi, hay kamɓe ɓe jooɗaaki, ɓe jommini, ɓe waawataa naɓude goɗɗo. Jooni sonnaajo on wona gaa, hatonjina e makko, tampa, sonjoo haa kan kadi mo hatonjina e sonnaajo makko on wona e ɓittere, wona sonja. Ɗum ɗoo no waɗde no heewi tew, tew, tew. Woɓɓe goo yaha haa tawa sonnaajo yaha tawa waawataa wonde kadi hannde kadi e ɓaawo moodi muuɗum. Jooni noon, gorko on waawataa arde, kanko o waawataa yaade. Ko sabu ɗum ɗoo, si buy no wi'ude kañum okkataa e suka wonɗo ka leyɗe ton, o heɓaali kaydi. Ko waɗi haray ko falugol ɓiɗɗo muuɗum ka tawata woni himo ƴettaa yo, kono o ƴettaaka yo. Wona sonja, wona tampere, haa buy tawoya ka sakkitoode, ko yo ɓe seedo. Parce que oya himo habbi ko anndaa ko honde heɓoto. Himo waɗi demande fii heɓugol kaydi. Kono ɓay naa junngo makko woni, naa kanko anndi ko honde o heɓata. No waawi wonde duuɓi 3, wonde duuɓi 4, no waawi duuɓi 5, no waawi duuɓi 6. O debbo wona muññoo haa wonta muñcitagol. Jooni noon woɓɓe sukaaɓe goo ɓe inna kadi men accitataa. E moodi ɓeyngu ma inni ko yaa ar, ma naɓaa mo, ma accitaa mo. O inna ɗin ɗum fof mi watta. Mi alaa feere yahugol toon fewndo, mi waawataa addude mo, mi alaa kaydi, mi accitataa kadi. Jooni noon, jiwo on faloo ɗon, o heɓa sonja, o heɓa tampere. Woɓɓe goo, haa faale foola ɗon woɓɓe heɓira nii, ma hay si heɓaali kono wona waggol doboneeji. Mawɓe buy haray ko ɗum woni ko ɓe renti. Min ko mi yi'i sukaaɓe ɓen. Ko woni nafa ƴettere ko so a wonda e ɓeyngu ma. Ko Allah wi'i, "Wa askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum." Hoɗinee ɓeynguuli mon ɗin ka hoɗuɗon ɗon fodde taaga mon on. Ko woni nafa ƴettere ko si tawii ƴettuɗo on e ƴettaaɗo on ɓe wondi e nokku ngootu. Kono koɗol ngol to daande nden to nafoore nden ɗuuɗataa. Hannde albala'uuji wonɗi ɗin ka e hoore leydi ndin ɗoo, boneeji ɗin ko weeɓitii kon, hino ɗi internet ji, hino Facebook, hino e piiji weeɓitiiɗi, hino ñaameteeji memminooji vitamine ji, ɗum welaa heññude e ɓaawo debbo on e ɓaawo moodi muuɗum. Haray tigi tigi on sukaaɓe ɓen, si ɓe faala jombude, yo ɓe ar, ɓe jomba, maa ɓe jomba, ɓe naɓa. Si tawii ɗum fof ko heɓataako, ɓay kadi woɓɓe goo no toon Europe toon, Jiwɓe no toon, ma jiidiraaɓe sertuɓe e moodi muɗum, ma alhaaliiji tawa ɗum on tigi o jommbaaka. Yo ɓe ñeeñu, ɓe jombidira toon. Hara min ko ɗum ɗon woni ko mi yii ko, on acce hakke, jazakumullah khairan. E docteur, mi sikki ɓee ɗoo ko ɓe lanndii na fii jomboygol ngol Afrik, haray ko jiwɓe wonɓe ɓen ka leyɗe gaaɗe e sagataaɓe wonɓe ɓen gaaɗe, haray sagataaɓe wonɓe ɓen gaa mara kaydi, ɓe inna ɓe faalaa jiwo, jiwo on non, mawɓe jiwo on inna okkataa sagataa on, ɓay o alaa kaydi. Parce que kadi sagataaɓe buy kadi hino toon, si ɓe okkaama, ɓe ñeññinay ɗon haa ɓe hetta kaydi maɓɓe ndin, ɓe taƴa gere, ɓe liɓa hakkunde maɓɓe, e ɓe yaha ɓe jomboya goɗɗo ka meɗen, e ɗum ɗon no waɗude buy, sooti no anndi fii ɗum ɗon buy. Kono no woodi kadi non wonɓe respectude ɓee ɗoo, ko woni innude ko yo neene e jiwɓe ɓen, e jiwɓe ɓen yo accu lanndagol si goɗɗo yalti fii jiwo on, inna mo taw si mo mari kaydi, hara non ɓe fof ko gaa ɓe woni legoy. Ko fii ɗum non ɓee ɗoo woni lanndaade, si naa mi faayi. Baasi alaa, hara ɗon ñaaworde hara no serti. Sabu an, wonɓe toon ɓen, iɓe haani jombindirde. Kono on anndi ko anngal moƴƴugol jikku sukaaɓe ɓen, woɓɓe e maɓɓe goo, ko ɗum addi kadi e ɗii sonjaaji. Si tawii jooni wonii goɗɗo jombii jiwo, tawi o maraa kaydi, o wondi e makko haa heɓi kaydi tun, o dampii mo ɗon, o ɗaɓɓoyi goɗɗo goo. Suka goo kadi filloyke waɗi sifa ɗum, goɗɗo kadi waɗi sifa ɗum, goɗɗo kadi waɗi sifa ɗum. Yimɓe ɓen hulay, ɓe inna, "A, ene, si goɗɗo goo aroy ƴamoygol, taw si oɗo kadi waawa ɓeya." Haray hino hulɓini. O anndi, mo heɓi ɓiɗɗo debbo, haray himo maapi, himo aani. Sago makko, naa yo goɗɗo ƴettu mo tun, wonda e makko seeɗa, dampa, accida mo e muɗum. Ɓay kono on tigi ƴettiraa dewle ɗuuɗuɗe wo, ko non ɓanndu makko ndun mettini. Inne on, goɗɗo ƴettuno mo, accitii mo, goɗɗo oɗo kadi ƴettii mo, on ɗon kadi accitii mo. Haray o heɓii ñakkooru, innde makko nden bonii. Haray miɗo anndi mawɓe go'o, hay naa ɓe fof de mi wona e wiide. Kono mawɓe goo haray ko ɗum woni ko maapini ɓe. E hannde sukaaɓe ɓen, wonaa toon tun non, hay gaa, sukaaɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, hannde e sukaaɓe ɓen ɓe alaa jikke. Ɓe anndaa ko wiyetee accirgol sabu. Koko weli ɓe kon ɓe woni e waɗde. Ɓay ƴettere nden mettaa heɓude, jiwo mettaa heɓude ka meɗen enen, on tigi si ko moindre erreur, erreur on ko fanɗi o, ko fanɗi ko wi ko ɗumanto mi accitii ma, mi accitii ma, mi faalaaka ma, mooɓo yaha, hoto ka mo. Si tawii no hara enen wano ka leyɗe Arabu, ɓen tawa ndeya heɓa jiwo ittay ko fanɗi o 20 000 euros, 15 000 euros. Ko ɗum ittata si heɓa jiwo, a siggude so heɓino jiwo on a accitiray mo nii tun, fii ella hum fanɗu kun tun accitaa mo. Haray min ko mi wi'ata, yo sukaaɓe ɓen wakkilo respecta konngol mum ngol e teddungal ngal e jikkeeji ɗin, si ɓe okkaama jiwo, hara fii ɓe heɓoyi kaydi, jooni ɓe waawi arde gaa jomba naɓa, wota ɓe yejjutu ngal ɓural ngal ɓe waɗananoo fewndo ko ɓe okkaa, tawi fewndo ɗon ɓe welaa okkude. Ɓay ɓe maraa garanti fayda. Si on tigi maraa kaydi, o maraa garanti. No tanƴinaa ka o nannga o artira. Wota ɓe yejjutu ɗum. Yo mawɓe jiwɓe ɓen, yo ɓe eto, ɓe newna fii dewle ɗen, tawa kaggu jiwɓe maɓɓe ɓe joɗɗina ɗon sukaaɓe no woodi faalaaɓe jiwɓe ɓen, ɓe joɗɗina ɓe ɗon, ɗum ɗon kadi haray ko ella moolanaaɗo, haray ko ɓe heɓoyi ɗon wo e junngo jiwo on, ɓay tun o fewndike, o faalaama, o foddi. Si tawii ɓe wallaali mo haa o heɓi ka dagii, so waɗoy ko harmi ɗum ɗo, haray kamɓe kadi ɓe jogii ɗon haray geɓal moolanaangal. Ko woni tun on tigi suɓu, naa fof woni gootum. Eyi, fii ɓe wii, junuubu nano nanngataa ñaamo. Ko Allah wii kon, "Laa taziru waaziratun wizra ukhraa." Wonkii nanngitirtaake ko kiya wonkii bonni. Sukaaɓe fof ko naa ɓe gootum. No woodi woɓɓe goo ko moƴƴuɓe. Si ko ɓen ɗon ari. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, docteur en yalti ka ligne. Ɓay noon, ɓe maako no ko leer gooto, leer gooto on noon timmi, mi anndaa so ko ligne on ɗumanni, kono ɗo ɓe yalti haray ka ligne ga, ɓay foye mum haray ko witti ɗo, duwa ɗen darnude, haray foye mum ɗo hannde kadi en darnay ɗo, inchallahu. Haray ɗo min yaafini fota fota ko wona seeɗa e yimɓe ɓen no ka ligne fota, kono no anndirɗen noon kamɓe kadi hari ɓe wejjiti fii ɗuma on. Parce que min anndintinno ɓe, kono ɓe wejjiti hari fii muɗum, tawi kadi wo darsu maɓɓe on niɓɓi seeɗa. Tawi minen kadi min heɓi problème technique ɗo seeɗa, haray ko ɗum ɗon kadi waɗi, sinaa ɗum haray ko leere e feccere woni ko ɓe okki en, ɓe maaki ɓay haray jumaaje ɗen haray ɓe occupé haa feƴƴiti. Ɓe jannoye ka université, ɓe julna e juma on, ɓe mari darsu goo, après kikiɗe kadi ɓe mari darsu, ko so ɓe gayni on ɗon tun ɓe connecto kadi ka radio, haray no ɗuuɗi haa non haray ɓe runki kof. Kono haray ɗen yaafini fota ko wona seeɗa nene goo to ɓe tedduɓe. Naam, haray no anndirɗen noon, haray en hattay ɗo hannde, inchallahu. Naam, seeɗa, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Hari ko pinani ɓen. Ah, naam, ɓayat ligne o yalti, ɓayat leer on kadi yoni. Jooni men. Mbaɗa men noddu ɓe wayintagol tawa men suuɗi men hooti. Awa, gasi, docteur, na problème jooni, inchallah. Inchallah. Ko arta ko, inchallah, en ɓeydoyay tan, yoɓiten ko feƴƴi ɗo, ko mankinen ɗo, ko si Allah jaɓi. Haray on jaaraama, on weltanaama, on jarnaama, heɗiiɓe fof kadi jarnaama, weltanaama. En tori Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu ngal tumbodiral men ɗo ka hoore weeyo ɗo, sabu yaafeɗen bakkatuuji men ɗin, baraaji men ɗin mawna, darajaaji men ɗin towne. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude nde wakkilaare mooɗon, yoɓa on ka lontinangol on ɓurɓe moƴƴude, o yaafo bakkatuuji men ɗin fof. Jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur Amadou, onon kadi on jaaraama, albarka buy, yo Allah lanɗo yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e neyɓina on hakkunde amen nde okka amen on buy kadi. Hara min salmini on nden fof, yo Allah hewtintu on e jam moƴƴere. Hara on jaaraama, albarka. Shukran. Kadi albarka, on jaaraama, albarka buy, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Albarka, on jaaraama. Ah, naam, nene gooto ɓe tedduɓe, haray on nani ko docteur en maaki ko, inchallahu, haray lewru artoyay ndun, si tawi ko ɗum Allahu lanɗo muuyi, haray ɓe ɓeytana en seeɗa, e haray hannde hiɓe yaafini fota, fota, fota ko wona seeɗa. Naam, nene gooto ɓe tedduɓe, haray min weltanike on fota, on foppu mooɗon, e ɗo min yaafini batte, e o ɗuma ko waɗi ɗon seeɗa, kono haray no anndirɗen non, e piiji ɗin kene ɗumannoto. Kono haray on foppu mooɗon hiɗon weltana, min weltanike karamokooɓe men wonɓe naatude waɗana en bayaana ɓe, min weltanike onon kadi wonɓe naatude jentitooɓe. Haray kadi, surtout kadi min weltanike wonɓe min wallitaade fii sarsugol ngol e sarsangol ɓe Afiriki ɓen sino waɗde bayaana. Inchallahu, nene gooto ɓe tedduɓe, haray kala faalaaɗo wallitaade fii sarsugol sadakatul jaariya, haray himo waawi men contactude, inchallah rahman. Haray numéro on ko 0044 79 83 28 17 16, 0044 79 83 28 17 16, ko ɗum woni 0044 79 83 28 17 16. Haray ko numéro on non, haray kala faalaaɗo wallitaade sarsugol ngol fii Lagine, inchallah. Haray ɗo min anndintina yontere hannde, inchallah, haray ko Ustaasi Abdallah Bruxelles, si tawi jon yontere hannde jaɓi, inchallahu. Haray ko fii riba woni ko yewtoyte yontere hannde, inchallahu. Haray min weltike, on jaaraama, min salmini ɓe nguure mon nden gooto kala ko woni. Haray min salmini wondiɓɓe ɓen fof, yo Allah lanɗo hawtindire en fof ka Jannatul Firdawsil A'la. Haray min inni on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah hokku en waalugol e jam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.